en puɗɗorima inde geno joom bale bawɗe joom yurmede herinde yurmede huftidinde kadirawo kala ko ina won wode wonta laato ituɗo e gotago muɗum haaja ka ballal tagɗo windere fof e hoddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗe ɓurɓe kala tago no ɓurdi ɓurɓe hajade ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe deke ɓuure ɓurɓe tago ɓurnaɗo bajjo aminata koto suuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe e nulaɓe cogɗo bafal nule annabago nunɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗiɗo nulal ruttorde e jewto kisal sangal kisal satti gaddade e yesso gueno bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe fulɓe e dendagal bandiraɓe wawɓe nande dade meɗen to gonɗen e gonirɗon foof min calmini on e ñaganare on gueno to gonɗen e gonirɗon foof yo gone dow jaam e cellal e kisal e ɓamtare udditare e yajande en gari ɗo hande gam yidde addude ballal meɗen e ko wona e dow muɗum ko hono ndeɗo waɗande mawde nde ganduɗa tellide aduna o hono oɗo coronavirus mo ganduɗa mo covid 19 walla enen no mbireten ɗum hono boros mo metulol ɗum ɗo ko rafi bonɗo mo ganduɗa garɗo e aduna o hande tawi hulɓini fayini handima aduna o kala ene wayno en jii leyɗele mawɗe kala guddi keeri mumen nana gondi e kulhuli ɗum noon wonko firti tan ko wonde ko oɗo rafi ko rafi bonɗo ko rafi poɗɗo rentede ko rafi poɗɗo kadi ganduɗa ummanede e nder aduna o foof goto foof rento haqqe bawɗe muɗum ha tengti noon e enen e nder leyɗele meɗen hono enen Afrique naaɓe eɗen poti ɓurde wawde renade tawno eɗen gandi ko hulɓini leyɗele mawɗe ko ɗum ɗon eɗen gandi eɗen poti hulde kulol ɓurgol ngol ɗon tawno eɗen gandi kamɓe koɓe jogui ko enen en ngala ɗum saabu enen ngala cafrirɗe jonɗe en ngala safroɓe yonɓe en ngala kadi kaɓirɗe ɗe ganduɗa eɗen mbawa habtorade oɗo rafi hono no hannirta ni henna ɗum noon firti tan ko yen ndento goto e meɗen foof ɗo woni guilay e cuɗogol ngol sodarade taw sodarade sabunde haade mbiɗen ɗum ɗon ene wawi rutude rafi o kadi e gusten yoga e gueɗe ɗe ganduɗa e news uji men ɗe ɓe mbaɗana ɗen ko nande calmotiral dokkodiral juuɗe e guitten kadi dente ɗe ganduɗa eɗen dentanno ko nande e yangueji ko nande e inɗeli ko nande kadi ha joni e gueɗe goɗɗe ɗe mbaɗana ɗen ha arti noon e oɗo saaha mo gonɗen kala dental bawgal wonde eɗen poti rentade ɗum tawno koye nder hen raaɓo o waɗata te eɗen gandi rafi o hande oɗo saaha waɗi pittali kewɗi tawi kadi e oɗo saaha e nder cafrirɗe ɗe nan kewi dak ha woni leyɗele hande ene wayno ngala ko mbaɗi hono ñawɓe e raɓaɓeɓe ɗum noon firti tan ko oɗo saaha hande ko saaha mettuɗo ko saaha kulɓiniɗo ko saaha bonɗo mo poɗɗen wattude hakkillaji enen ha tengti noon enen Afrique naaɓe ɓe galana ɗum doole ɓe ɗum ɗon noon firti ko ndeɗo ñalade hande nde joɗiɗen piiɗe ngol ɗo leefol eɗen mbiya hawri koye e ñande nasade woni ñande alkamisa ene hawre e ñande nogas e jeegom lewru Mboyi ujunnaje e ɗiɗi e nogas tawi eɗen gandi oɗo saaha hande e oɗo ñalawma eɗen ƴetta ɗeɗo fartaŋe tawi goto e musidɓe meɗen mo ganduɗa ko Cheikh Oumar Ba ene rutti e joomum tawi saabi e duttugol ngol wiyama ko oɗo rafi bonɗo ɗum ɗon noon eɗen duwono dendagal bandiraɓe kala ha tengti noon e banimen debbo hono Aminata Niang ha arti kadi e Ɓokke naaɓe e dendagal fulɓe e kuuɓal nde wone e ndeɗo ustade tawno ko jaalal maggal wonno kadi ko jaalal kuɓɓunogal wonno kadi ko joom pellital ngal ganduɗa ala ɗo haadi e yidde ɓamtude ɗemgal ngal e yidde ɓamtude pinal ngal e darninoɗo kadi e pootal e nder yidere nde kala ha tengti to Mauritanie ɗum ɗon noon en duwanima dendagal ɓesguji ɗi kala e ko wonno ɗo henna haaldanno e moɗon ko musidɗo moɗon Mamadou Saydou Wone en ñaguima bandiraɓe nde tinoto nde mbasata welsidade mbasa wiide hunde foof ko bolle puyɗe gandon ɗum ɗo wona hunde bolle puyɗe ko haawi hande aduna o ko foof hulɓini leyɗele dolnuɗe ɗum wona bolle puyɗe ɗum tan en yona famde en wonde oɗo rafi ko rafi bonɗo ɗum noon dentoɗen goto e meɗen foof to woni eto woniri yo rento galle guila e boowal ha e galleji ɗi dentoɗen jokkodireɗe dentoɗen gueɗe ɗe ganduɗa ene mbawa addude raaɓo o ha ɓeydo raɓodirde ha yimɓe ɓeydo raɓodirde ɗum ɗon noon dentoɗen e kala ko haqqe bawɗe men tawno oɗo saaha hande kulol ngol koko huɓtidini aduna o foof kadi jertade nde yimɓe foof ne poti jertade ne poti rentade ɗum noon yo jaam Allah kisal mum e nder mum yo won moon en ñaguima jomiraɗo joom bawɗe kattan ɗo nde dandata enen oɗo rafi eɗen gandi kadi rafi o wawata dandude en hen tan ko dowuji e sadakuji ɗum noon en ñaagui bandiraɓe nde ballitorto ɗum ha mbawen riwtude oɗo wobaw mbawren riwtude ndeɗo worande e aduna o on jarama